Hoto njodi dem jonnende Eden njodi de salamata baba galle jam bi dum bandu Salamata baba galle Be chali yawli Be chali basal Be chali majjere Be chali hege Be chali feto Be chali pundam Isken La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah jotto jodani Allah e melado Allah Isken Allah tigani sarif radiyallahu antun gonga tigi lebi gari do ngida lebi gari do ganda o yew tare nanete balde gonne sababu jonne de ko on wiyete seko andal seko ay seko muddo seko sala seko amali niina wudere dental de fati hewde wudere dental hoko mbiyanno mi wudere dental dum wiyete musuda rewbe si ala dum ma ala wudere dental ta a heewi neni raɓe rewɓe a heewi mini raɓe rewɓe a heewi musidɓe worɓe ko kotoji a heewi ɓiɓɓe rewɓe dental ma wulgata sanne eyyo Ramtullahi balde ertado Hanna mo wetchantakam 1000 farangi wetchantakam 500 farangi An tanga fulam ma to lawol bundu min burima a min burima Ndi non jogire julbe bilo hakkune mom wadi kumpa Kono di wodi hobbe yi jobe e leydi Be cerda fulam e be burdo e burado Andu darido dande he burdo wana gotum Darido dande kany hamani burnu gertode Andu gerto dal ko jawdi darido dande mema ngal kala yado andi ko kodo yimi amen ko gadduno mi inna ngel do he bare ramtullahi balde ngel ta albarka sheku mi randi do fatumata mbalo cuba do darnaade fondindinaade e daabeje makka karminanaade jahnabaaji daginanaade inna aljannaaji mo sarkotede mettotede mo jamde e jitte e jooro fodde jaɓe taaɗa yaade heppata heñataago lawdata e dow jamde mo yaataade yeejigo yaata e leeƴa noppi so ayi debbo yaha yeejigo e leeƴa yaade noppi mum ɗino mbaɗe o lempo jemmani wona naatuɗi kala ko apenowo toujours ahamman nattuɗo galle men ko alaaɓaaka kaari ma yiida o meeɗaaka faawo kaari mi nani wiya ko nanngata o meeɗaaka waɗde Fatumata Mbalo amma tawa gayɓe nde waɗi toggere Bakary Dia pulel tampinno ngel wambaraɓe e nder Mali Sadio hokkumo daade ɓe kaala hen hunde Thank you.
Continue.